weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to babaɓe to juude jeeri to juude waalo to hayre gollera to hayre laawu to hayre mbara to seeno busoɓe to bogge to hudallayi to beelila urguela to murtogala to darila barka ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abdourahmani dia to peka wita ha to galle ceerno Ndiaye Baro to hayrana Nouadhibou ko on takkusan kadi juula ha e nder galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie catala bitegal Tajour e gardugol Mohamed Ali Wula Sidi ɓe kolliri tigui wonde ɓe pecciri fadde 50 millions taw ko haalisa ogoya e limore hinde nde ɓe pecciri ɗum koye nder legal elmina wonande kay ɓen ɓe toɓoji diddi ɗum e nder koɗanɗe mumen to ha joni to leydi Mauritanie ma jaa ha to Nouadhibou lobbudu yurmede ko ñande 15 16 e 17 lewru septembre gonɗen ɗo wonata ziyara annuel moɓe keewi Nouadhibou naɓe keewi waɗande kala hitande hono ceerno Ndiaye Baro to leydi Sénégal ko ñande ñande alarba 14 e alkamisa 15 lewru septembre wonata capanɗe 4 e jeetati wala édition ko fate ziyara annuel baɗanteɗo ceerno Yaya Ba mo Richard Toll ha joni to leydi Sénégal Abdoulaye Bathily suɓama e oɗo saaha joni o waɗama tigui représentant des Nations Unies e nder leydi Libye to leydi Mali hoorejo jagorɗo leydi Mali par intérim o rokki yamirore guila ñande alkamisa 1 lewru septembre ko fate recensement woni bindidigol dendagal fonctionnaire uji tawateɗi e nder leydi e kala to leydi Burkina Faso Paul Henri Sandago Damiba hoorejo leydi ndi ene tawe jillu mum guila aseta hande o e nder Bamako lamorgo leydi ndi bisimilla mone ketti hotondirte joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma hoɗi ko inde ma tan e inde nene ma dokkatamo o waɗanma listihar ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal ceerno Djiby Sy ko jawɗo firtude dendagal dabaruji e ɓen weddaɓe korte eɓe arsugaji mumen kippi ceerno Djiby Sy ne yawna rewɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe fodde 13 rafine yaltayma ha laaɓa fannu keso joni mo witti noon waddete koye gawri ndemiri walla gawri samme so tawi a ƴetti ɗum fodde 100 rafi ina yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula bonnoje dabaruji pewnaɗi ha feewi bawɗi neldede kala neɗɗo to wawi wonde ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona taw noon ko wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seeɗiɗeji bakniti hoore mum ha haɓɓa walla janowo barogal ceerno Djiby Sy so tawi waɗnima listihar waɗama listihar ko inde ma inde nene maɗa wonde wonanɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe noon to leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko 4 CFA woni 2000 franc CFA ɗum woni ko namdi so tawi noon ko wonɓe Europe wonɓe dowlaci dentude Amérique gam yidde newnandeɓe ko fate listihara
omo andi ko yoɓete ko ne famɗi welani neldude para storni ñom walla par bankaji ko ɗum saabi wonande wonɓe Europe e wonɓe Amérique kala ceerno Djiby Sy wi yon listikara ko gratuit woni hay mbuɗo yoɓetake ko indema tan e inde nene ma dokkata o haalanma ko woni e nder wonki maɗa e ko woni e nder maɗa ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo huune omo andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to wuuro men wiyetego Kiifa e nder leydi Mauritanie e galle makko noon ene tawe to leegal SNDE hakkude makko SNDE ko bedda tan woni hakkude mabɓe kanko heeɗi banggue rewo SNDE ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 base makko kadi tawe to Nouakchott enen tawe ɗon miñi ko labɗo reedu bawɗo golle ɗe ene wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 36 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala to gonɗon so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safruji maɗa ene mbawi yettade junggo ma ɗi dendagal leydi kala leydi gonɗa e kala continent e kala wuuro to gonɗa omo wawi neldudema leɗɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone mbadden dando faade makko kala rafi mo Allah addi jomiraɗo o ne jippini kene safra ɗum hano hannirta ni an mo ƴiƴam mum dogata e nder terɗe mum hano hannirta ni an tugiɗo an kofiɗo an donkuɗo jokkude en ɗam donkuɗo yaade juma e jama jokkodira e gurelti joni joni jiɗɗa hoore maɗa an ganduɗo e diabète mum gonduɗo e tension mo tension tampini gonduɗo e hémorroïde cholestérol ɓandu jaaɗoru koyɗe musɗe ƴettuɗo leɗɗe poɗɗe ha tampini ronki hebde ha alhaali muɗum ƴettuɗo pikkiraji musidɓe tedduɓe ha tampi heɓani hen jaam jokkodira e gorelti joni joni mbiya alhamdulillahi rabbil alamina gorelti ene safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol wonduɓe diabète tension kyste fibrome ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen gorelti ko naturel ala produit chimique ala haydara ko ha kono wargani a wulnata aɗa yarno jaro liptoni joni joni jiya ɓanduma forto layi dendagal rafiji jalta ma ha laaɓa kala jiɗɗo hutorade gorelti jokkodirta ko e ɗiɗo numéro uji so tawi koto wonɓe to dowlaji dentuɗe Amérique jokkodirton koye Abou Sow Kawral Fouta business numéro makko téléphone ko plus 1 347 701 56 77 so tawi ko wonɓe to leydi France ko Harouna Gayda jokkodirton numéro makko ko 06 50 99 64 43 so tawi ko wonɓe to leydi Sénégal to Dakar jokkodirton koye Mamadou Gayda numéro mum 77 128 23 46 walla so tawi ko wonɓe to Kidira ko ceerno Habous Diallo numéro mum ko 77 554 75 64 so tawi ko wonɓe to leydi Mauritanie jokkodirton koye docteur leñol numéro mum ko 37 43 76 12 so tawi ko wonɓe to leydi Côte d'Ivoire jokkodirton koye biyeteɗo Hamidou Ba numéro makko ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi ko wonɓe to leydi Gabon jokkodirton koye Papa Kane numéro mum ko 07 739 57 97 kala yiɗɓe kadi andude holko woni gurelti e holko gurelti nafata beele kadi an safara gurelti ne safara rafi maɗa jata koto site internet mbaɗa www gurelti.com
gurelte ko lekki naturel américaine to Corée du Nord eki safra rafiji kewɗi musidɓe tedduɓe bandiraɓe ɓe funnangue hirnangue rewo e worgo rewɓe e worɓe mawɓe e sukaɓe mbadden dando e hutorade e gurel te kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir tati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie putorɗen Mohamed Ali Wula Sidi ko kañum woni délégué général Tazour ko catala wiyete noon catala Tazour noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe dokkiri ballal ngal 50 million haalisa goya e limore hinde nde ɓe pecciri ɗum noon wonande ujunere famille tawateɓe e nder legal elmina tawa ko hebnoɓe yoolaru ɓe galleji mumen ɓe ndiyama riddi e nder galleji mumen tawa e oɗo saaha joni ko moltoyiɓe e nder nokkuji goɗɗi ballal ngal noon feccira koye nder école biyeteɗo école wula rasga to elmina ɗum feccira noon koye nder legal elmina Mohamed Ali holliri tigui wonde ngalɗo ballal fayi tigui koye nder ɓen taw ko ɓe ndiyama riddi e nder galleji mumen ɓe galleji mumen jooli oɗo saaha joni ɓe ngala koɗanɗe kanko Mohamed Ali Wula Sidi gardiɗo catala Tazour holliri tigui wonde ko Tazour tafa fayde oɗo saaha joni ɓe gonɗo ɓe dokkiri tigui ɓe jaltini ballal ɓe paabima fodde kene qime ha 210 ujunere famille e ɗum qime ha million piccala tati e neɗɗo e ɗum qime kadi tataɓalla e population woni entiére e population leydi Mauritanie koɓe paabi ko yante ɗum ko wona ɗum kadi o holliri wonde ɓe pecciri kene qime ha 36 milliard taw ko haalisa goya e limore hinde de ɗum noon taw koye mbadi transfert cacce wonande kay taw kadi ko permanent et périodique woni dartaki e kala saaha woni haalisaji neldeteɗi fecciri e miskineɓe tawateɓe nder yoga e le e guure e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aljuma hanki o subaka ak journaɓe ɓe keeɓi ƴiwonde hewde ndiyam no fewi toɓo ngo noon saabima yolayru yoga e nokkuji nde wonnon kadi wuuro ngo yoga e leɗe ko jolinode hebbiti kewgal ene weeɓi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni feccere e wuuro ngo walla ko ɓuuri hewde e wuuro ak jour ene tawe tigui e yolayru mawdu no fewi kono tan Allah yettama hollirama hay goto ala hen mo toɓoji ɗi jooɓi toon fittanu mum Mokhtar Wula Dayi kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aade holliri tigui hôpital Agsus o ene tawi oɗo saaha joni e yoolaru mawdu no fewi caggal toɓoji cakkitinoɗi toon e oɗo saaha joni hôpital o ne wi daka ndiyam o holliri noon hay goto e ñawɓe antirnoɓe hen ala hen mo toɓogo gañi wona ɓen kadi arnoɓe consultation ngaji ɓe toɓa tawi toon hay goto hen ala gañiɗo ɓe jetta hen Allah no fewi o holliri kadi wonde laamu ngu tawa dendagal matériel woni équipement tawa kadi ko ɓurɗo wonde sensible ɓurɗo farwude ɗin taw wawino joñede moftede ndiyam ɗam yettaki ɗum holliri kadi ma laamu ngu ɓeydo ko fati kay e sécurisé woni tigui wadde nokkuji tawa ɗiɗon matériel uji e hôpital o kala ene wasa wawde yoolade so tawi ndungu ngo waɗi toɓoji ɗi jippima ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e ndina mbadi commission halfinaɓe ko fati rewidade yaji toɓoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde neɗɗo goto wasi fittadu mum e nder région mo Taganta e toɓoji cakkitiɗi bannoɗi e nder leydi hen ɗum noon tawete e nder commune commune mo Tamourto Nage e nder Moqata mo mujjiri e nder qada e nder mo Moqata mo mujjiriya neɗɗo goɗɗo kadi barmi hen ɗum noon tawa kadi ko jamguel ƴiwonde woni ko yane mabɓe ɓe kolliri noon toɓoji ɗi kadi mbaɗi bonni ko heewi e nder
gandula yoga e wudiwar gure tawtede e nder oɗon région mo Taganta ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha to Nouadhibou naɓe walla mbiyana Mauritanie naɓe no jidorno ha tengti e Nouadhibou naɓe oɗo saaha kala ena ummini ko fati e keɓugal heblanade kay ziyara annuel moɓe kewi waɗande kala hitande khalifa diine mo Nouadhibou hono ceerno Ndiaye Baro tawteɗo to legal hayrana e nder Nouadhibou ɓe kolliri noon so tawi ala ko faali kay ko ñande 15 16 e 17 lewru septembre gonɗen nu so ala ko faali ko nden tigui woni ɗiɗo ñalɗi ɓe jiiɗi yuɓɓinde ko fate ziyara annuel moɓe mbaɗanta khalifa o e kala hitande ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal jiyen ha to Richard Toll naɓe chaltunaɓe noon e oɗo saaha joni tawi tigui e keɓugal manggal kañum enne ko fati kay e yuɓɓinde 48e édition ziyara annuel moɓe mbaɗanta ceerno Ndiaye moɓe mbaɗanta ceerno Yaya Ba khalifa mo Richard Toll ko ngollol lawol noon wattata 47 ɓiwol lawol e kala hitande koɓe mbaɗantamo oɗon ziyara hikka noon ko ñande alarba 14 lewru septembre fuɗɗoto ko ñande hen woni ko wiyete ouverture officiel ziyara o dendagal noon autorité ji ɗi dewo kala ma mbaw arde tawtorede uddidigal ngal hano hannirtini ñande jamma 14 o kadi on jamma noon ko jamma mawlude jamma mawninde nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam woni jamma mawlude tawa kadi yuɓɓinta jamma o walla jogoto jamma o ko biyeteɗo Serigne Mbaye Sy Abdou ɓurɗo lollirde Joola Fouta ñande 15 lewru septembre kikiɗe muɗum ko ziyara mawɗo tawa kadi on ziyara ɓurata hertorade ɗum ko sohnaɓe tawateɓe arɓe tawtorede ziyara o ko on kikiɗe kadi ko on kikiɗe woni tigui yimɓe mbaynodirta ko on kikiɗe hono khalifa général hono ceerno Yaya Ba mo Richard Toll ko ñande hen o waynodirta o duwano dendagal bandiraɓe arɓe tawtorede ziyara o kala arɓe tawtorede ziyara o kala ma en ketto noon lefol ko ma en ketto kay cimtol goto e musidɓe meɗen taw kadi ko ceernajo biteɗo ceerno Idrissa Sow ko joguiɗo konngol ko ɓattiɗo ceerno ko ɓattiɗo khalifa ceerno Yaya Ba kadi koye mawɓe halfinaɓe ko fate juɓɓudi ziyara o ene wiiya ceerno Idrissa Sow ma en kettomo hen ceerno Idrissa Sow assalamu aleykum rahmatullah taw ko préfet département o ardi ɗum hen goto fof kadi tottama ko foti tottede ko posama question namnama holko foti wadde oɗo jamma garowo mo ganduɗa ko l'islam o foof rendi ɗum ko jamma ceerno men Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu mo ganduɗa ko tanum rasulullahi jamma mo yilirno e taani ko nokku no wiye Abi Samhoun ko on jamma ceerno Yahya mawninta ɗum waɗi ɓe ndendi ɗo hen goto fof noon haali wi inchallahu taala engagement mo ƴettatno e gammu ceerno Yaya oɗo sona o ɓeydu ɗum o ustata ɗum kanko préfet kadi omo dari lan jokkodirde e maɓɓe hen goto fof kadi inchallahu taala kala ko haali maɓe ndewiɗo golle ɗe ɓe ndewiɗo caggal haala ka ha golle ɗe mbayana poti wade ni guilay police hay douane hay service d'hygiène hay élevage hay eaux et forêt pop kala ko foti nadde ummade caggal leydi naatoɗo préfet o haali to banggal police gonɗo frontiére o e douane o pour weɓnande yimɓe aroɓe ɓe ngara e dow jaam jotto e dow jaam bagasuji ɗi ɓe gaddata ɗi kadi ɓe jeeyani ɗum ɓe ñamani ɗum ɓe gaddata ɗum ko ceerno Yaya pour hoɓɓe aroɓe ɓe mbawi wallitorade ɗum noon eɓe préfet haali ñaaguimo yoɓe newnan yimɓe ɓe pour no ɓe gardi ko wona ɗum ko kadi yimɓe kadi yo tinno gaddora carte vaccination mabɓe par ce que ganden covid o kadi préfet haali wi ha joni e moni leydi he ɓe jogo carte vaccination mabɓe jogue document ji timmuɗi soɓe gari ɗum ala probléme inchallahu police o e douane o man mbaɗi facilité yimɓeɓe no jottori kono sa ummima toon a ari a ala kayitaji a wi ko gammo paaɗa hay goto andama ɗum kadi adda complication wontata ko réunion ji ga nodde préfet nodde tan ɗum e yimɓe ndenta ɗum ko wona ɗum ko date o inchallahu taala wonata ko le 14 wona le 15 le 14 inchallahu wonata cérémonie officielle o 14 septembre ndu lewru gonɗen no arore 14 septembre nden wonata cérémonie officielle o noon ko nden lamɓe ɓe
tuggantema tan gouverneur hay préfet chef de service aji commandant aji kono kamɓe fof nden ɓe garata yindirde e ceerno juurodirde nde ko haaldude makko e yettindemo golle ɗe kadi ɗum noon eɗen ñaago Allah yo Allah hokku en hawrude e ñalawma he yo Allah timminan en ñalawma vraiment eɗen jetta préfet e service aji gonɗi ɗi e département he darde maɓɓe eɗen jetta kadi presse o eɗen jettaɓe par ce que ɗum ɗo ko golle maɓɓe hande ko jamano communication kala kaɗa waɗa il faut mbaɗa ɗum presse yalta aduna o fo yiya aduna o fo anda ko kewi ko ceerno Yahya noon dimension gammo o tiwtiɗo wonnoɗo saabu o wi kam hanki mi yewtude khalifa o ceerno Mahamadou Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar wi kam dendagal ko tongunoɓe walla haɗanoɓe walla yimɓe dendagal jeeyaɓe fedde heblo sukaɓe Afrique kañumen foof ene bisma e ziyara o nde won noon ziyara o ko ziyara mumen ceerno Yaya Ba ko neɗɗo jiɗɗo fedde heblo sukaɓe Afrique kadi ko neɗɗo ɓattiɗo hoyrejo heblo sukaɓe Afrique hono ceerno Habous Diallo ɗum noon eɗen mbiya dendagal has e sanaɓe to mbawi wonde kala ha tengti tawateɓe nder leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie nde mbawata tigui notitade e oɗon ziyara baɗowo mbiɗen ñande sappo e nayyi e sappo e joyyi lewru septembre nduɗo ndu gonɗen habaruji men ɗemngal pulaar ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere nde loni hono Antonio Guterres o holliri aljuma hanki o wonde o suɓima hono biyeteɗo Abdoulaye Bathily ko jibinande Sénégal najo o waɗi ɗum représentant spécial fedde gotago windere nde loni o waɗi ɗum to Libye ko kanko Abdoulaye Bathily kadi woni oɗo saaha joni chef de mission d'appui des Nations Unies to Libye woni ko wiyete nanula ko de la ko kañum woni nanila o lomti noon ko eslocavi-naji goto biyeteɗo Jean Koubis noon démissionné e golle mum ko guilay novembre 2021 guila nden noon guilo démissionné e golle makko novembre 2021 faade aljuma aɓennuɗo o hay goto ala lomtiɗo e poste he oɗo saaha joni halfinama poste Abdoulaye Bathily habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Mamadou Badio Camara o suɓama on nommama par décret présidentiel numéro 2022/1513 du 1er septembre 2022 o waɗama président du conseil constitutionnel. Macky Sall sifi décret ko on décret noon o sifi ɗum ko adi komo yaha Médina. Mamadou Badio Camara noon ko magistrat o laatima président conseil constitutionnel o lomti ko biteɗo Oumar Sakho noon gardunoɗo e poste guila 2016 mandat mum gasi ko guila ñande sappo e goho lewru août mayduɗo ndu. Mamadou Badio Camara noon o jogui ko diplôme o yalti ko ya nder école nationale d'administration et de la magistrature woni ENAM mo Sénégal ko ya haralde ɗiɗi ɓere woni deuxième promotion e nder école he o yalti guila 1977 ha 1991 o halfinama poste uji kewɗi e nder tribunal uji tawteɗi e nder leydi Sénégal tugui 1977 ha 1984 o woni no substitut du procureur de la République. Caggal ɗum noon o waɗama procureur de la République to Kaolack e to Ziguinchor kala ɗum en 1984 de 1991 ha 1993 o ardinoma cour d'appel mo Dakar comme substitut général. 1993 ha 1998 o waɗa procureur adjoint to Dakar ko adi komo waɗe conseiller kadi o waɗa secrétaire général à la cour de cassation e noon woni hen ha 2008 et août 2013 o waɗa procureur général. En avril 2015 o waɗa président suudu ndu ko poste uji baɗɗi fayida no fewi o halfinanama e nder tribunal uji nder leydi he oɗo saaha joni kanko tigui waɗa président de cour constitutionnel mo leydi Sénégal. ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri aseda hande o wonde ko temedde jeetati yimɓe nogas woni holkisonoɓe e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder holkiso he noon sappo e ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi hen goto ko cas importé woni ittuɗo caggal leydi sappo e goho heddiɓeɓe kala ko communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti onon rafi so ɓetama to banggue pourcentage en hoɗo tigui ko 1,46% e nder ɓe cellano ɓe sappo e nayyi kefti cellal mumen hay goto ala mo rafi o yooɓi hay goto kadi ala ballittere fofago e nder ɓen taw ko wonduɓe mborosa covid sappo e jeenayyi ɓe kolliri noon ñalawma hande o doggol winditiɓe
e coronavirus ɓe jettima capanɗe jeetati ujunere temedere capantaro yimɓe ɗiɗo so tawi ko safraɓe ha kebti kelal men ɓe jettima capanɗe jeetati e joyi ujunere nogas e jeegomo neɗɗo so tawi noon ko doggol ɓe rafi o yo ɓippitali men eɓe jara ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegomo e yimɓe jeetato ñalawma hande o nder jokli leydi Sénégal kala tinnaɓe ko wone cas active woni heddiɓe juuɗe safroɓe wonduɓe mborosa covid sappo e jeenayyi koɓe temedere capantato e jeeɗiɗo neɗɗo so tawi noon ko doggol dendagal ƴettuɓe ñakku mumen nder leydi he kala ɓe jara million e temedde joyi nogas e nayo neɗɗo ene fawi temed tati e capanɗe joyi yimɓe ɗiɗo woni 1 524 352 personnes ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen nder leydi he kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to Ziguinchor to Ziguinchor ko accident musto waɗi toon e nder wuuro Ziguinchor accident o waɗi ko ñalawma hanki o ko camion goto kañum feri toon moto taxi ɗon noon neɗɗo ɗum o ferima noon ko nder bedda jaaƴo biteɗo boulevard 54 métres ene tawe tolno centre culturel régional mo Ziguinchor neɗɗo goto wasi hen fittade mum ɗon e ɗon neɗɗo goɗɗo kadi barmi hen barmande musto no fewi ha joni to Ziguinchor keddoɗen calminen dendagal hettiyankoɓe Zig FM ko noon kadi correspondant men duwonoɗenmo hono Amadou Isaka Kebe e oɗo saaha joni kala tawateɗo toon mo mbawɗen heɗade soto mum tawa wondi tigui koye pawle eɗen ñagonomo Allah tan balɗe juɗɗe battane moƴƴe kadi nde Allah rokkatamo cellal makko ha timma o wawa artude e jayne makko hano hannirtini sen ummima to Ziguinchor koto Kolda paɗen debbo goto biyetenoɗo a mo yette Touré garnoɗo kay gurnoɗo ɓurnoɗo wurde to dongre Europe tawa kadi addunomo ko tigui ko wadde vacances makko nder gendi makko Sénégal kañum tigui tawa ñande jamma aljuma ne wiyata aseta hande o tati lewru septembre omo wara sara natirde Kolda e dow lawol to wiyete e dow lawol Fafakuru e dow lawol Fafakuru tolno pont ɗiɗaɓo wuuro ngo o saaha kay o wara tigui koye saaha nde wuuro ngo wone toɓoji kewɗi ndiyam no fewi debbo noon jeeya koto saare Bamba Touré waɗɗani nokku to wara to o ɓurno wurde mbiɗen koto leydi France to dongre Europe orno ko vacances uji hollirama noon addunomo e nder ndeɗon falde ko arande ɓi ko debbo goto gam yidde nawde ɗum to Mbour gendarmerie e sapeur pompier kala notitima to goskiki tawaɗo mbaɗi hen udditi mbaɗi constat mabɓe goskiki noon sapeur pompier en ƴetti ɗum nawi ɗumen to morgue to gendarmerie udditi hen lotkoji jaƴƴi no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to Thiès gendarmerie ɓe section de recherche mo Thiès ɓe teɓima escroc molanteɗo Allah tampinnoɗo ɓen yimɓe hutortonoɓe Orange Money ɓe teɓa noon ko aljuma hanki o teɓa ko aljuma hanki o ko to a tigui taw kadi o hewno hutorade ko Orange Money omo funta yimɓe omo ñama haɗum tiiɗo kalisaji kewɗi no fewi ko tuma kay e oɗo saaha joni ko anda tigui ko ñamani yimɓe ne qime ha 85 woni capanɗe jeetati e joyi million tawa ko franc CFA caggal nde losgoji waɗa e makko noon tawama omo jogui capanɗe jeegom e jeeɗiɗi carte d'identité ɗi jiiɗa tawa kadi foof noon ko faux carte d'identité ji ɗi ndewani lawol ko ɗina carte d'identité ji ɗon ko ɗin woni to wuuɗi o hutorto e kala saaha so tawi kay o yiiɗi sodede carte pisa makko gam yitis téléphone makko ko ɗina pisuji noon o wawata hutorade hawana tay Orange Money o wawa farkude yimɓe o ñama halisaji mumen gendarmerie noon nana jokki hen enquête mum jaaƴo no fewi inde makko fuɗɗori ko omo yette Sall o yarata koye duuɓi nogas e nayyi habaruji men ɗemgal pulaar seno mimi to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen commissariat de police mo 10e arrondissement e gardugol commissaire divisionnaire Mariam Doumbouya ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo wuyɓe ɓe hinde braqueur uji tampinnoɓe légal bitegal kala bankoro e to wiyete ñamankoro ɓen ɗiɗo noon hen goto ne wiye Binke goɗɗo ne wiye Cekoro ko ñande aljuma capantati lewru septembre gonɗen ɗo guy ko mabɓe sakkere ɓe mbanno e nder galle étudiaji ɗiɗi to légal bitegal kala bankoro sanga 23h ɓe naati e nder galle he ɓe mbaɗi kaggule ɓe gujjito noon kadi ɓe jaadi téléphone aji ɗiɗi hen téléphone goto komo hinde iPhone téléphone keddiɗo komo hinde Samsung ko téléphone iPhone o noon ko on téléphone tigui waɗi haaɓe jiita caggal kay on téléphone yiyede ene yeeya e nder jeere witede Heles nde Bamako addanima ko ɗum addani ɓe yitede idi teɓede noon ko bitede Cekoro o ko on idi teɓede nde ɓilodiri e juuɗe
e laamu ko ɗon tigi wawi limtude tigi inde keddiɗo woni complice makko biteɗo binke e oɗo saaha joni kamɓe ɗiɗo kala ɓe darima yeeso ñawoɓe nde laamu noon kanko binke o noon ko commissariat mo 14e arrondissement kañuma teeɓimo nde ɓe jeehi galle makko noon wiccitoɗe ɓe tawi toon pistolet mo hinde PA wondude chargeur mum vidde e oɗo saaha joni en lesogoji juɗɗi nana uddita mabɓe mbaɗama déféré yeeso parquet commune 6 mo Bamako ɓe mbaɗama kadi e mandat de dépôt ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to Kuluba aljuma hanki o ɗiɗi lewru septembre colonel Azimi Koita horejo leydi ndi o bismima o joddima en audience e ɓen taw ko terɗe wiyeteɓe médiation internationale woni les membres de la médiation internationale dogoɓe koyɗe jama o bismiɓe noon koto Kuluba woni palais présidentiel lamorgo leydi ndi addiɓe toon noon ko waddandemo kay contrat ndi woni waɗandemo cimtol ko fate batuji mabɓe ɓe gone wadde kay koɓe joɗino e oɗo saaha kala woni porte parole mabɓe noon on délégation wonno porte parole mum ko biteɗo El Qassem Wan on noon holliri kay golle ɗe ne jaari yeeso hano hannirta ni El Qassem Wan noon siftinde noon kañum woni représentant spécial secrétaire général des Nations Unies e nder ha leydi Mali ha joni habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni jiyana ha to ñoxodi Sahel Gadiaba Kadiel naɓe mbaɗi tigui inauguré woni udditala juma men molante ko Allah taw ko juma kesa pula garduka jadduka e jamanu ɓe udditi ɗum aljuma ɓennuɗo o ardi cérémonie o noon ko nulaɗo koolaɗo gouverneur o kañum tigui ari uddidde toon juma ka ha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali keddoɗen radio jagorɗo leydi ndi woni par intérim woni premier ministre par intérim hono colonel Mayga Abdoulaye holori tigui wonde ɓe dokki yamirore ko fate opération winditade dendagal fonctionnaire uji tawteɗe nder leydi he gollotoɓe nder leydi he yidde laamu ngu noon ko andude tigui kay no hono fonctionnaire uji ɗi poti yidde kadi ittude dendagal inɗe boje tawteɓe hene kala saaha taw ko heɓoɓe jobdede mumen taw kadi ko inɗe ɗe godani ko ɗum woni lafandare laamu ngu kanko colonel Abdoulaye Mayga noon holliri wonde laamu ngu kala e darade dole mum no ponno gam yidde reftinde leydi ndi e lawol hano hannirta ni e oɗo saaha joni eɓe kori no fewi andude holno foti fonctionnaire uji ɗi foti e wawde yobdeɓe hano hannirta ni ko ɗum saabi noon ɓe ummini guila ñande 2 lewru septembre gonɗen ɗum oɗon recensement gam yidde winditade dendagal ɓena gollotoɓe taw ko fonctionnaire uji andude ɗumen tigui inde mumen tawa inde boje tawatake hen ha joni habaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso udirten kabaruji men Paul Henri Sandago Damiba kañum woni horejo leydi par transition mo leydi Burkina Faso mo tawe jillu makko noon guila aseda hande o 3 lewru septembre to Bamako lamorgo leydi Mali ko jillu cehlagal kono kadi ko jillu gollal nayumo toon ko jillu gollal nayumo toon ko golɗo noon woni jillu makko arwanigo nder Bamako lamorgo leydi Mali tugui kay o are jappere laamu woni tigui guila ñande nogas nayi lewru janvier hitande 2022 nde ware jappere laamu mawo joddo toon noon en nando makko sehil makko Azimi Koita ko Azimi Koita gardiɗo ha leydi Mali mbaɓe jewtude no fewi ko fate jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha tengti noon to banggue coopération militaire sawonno kay woni yidde makko e fandare makko e oɗo saaha joni ko wawde kay ƴettude peeje ƴettide makko peeje habtade ko fate seɓetiɓe e oɗo saaha joni tampinɓe leydi Burkina Faso tampinɓe leydi Mali tampinɓe zone de 3 frontiére e oɗo saaha joni nder falde Sahel kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue neta ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on